caggal Allah nelaɗo mum eɗen jetta Allah eɗen jetta président de la république woni monsieur Macky Sall kala ko dilli ɗum ko ɓuuri hewde doole Macky Sall gueɗe mum wawa wonde cakani am alors que ne jofan Sorokum ko wuro Mangu yingo président de la république yingo Farba Ngom kala ko ɓe kewni mi daroto hen mi dadodo e mabɓe par ce que jofan ne yiiɗi Macky Sall ne yiiɗi Farba Ngom minne mi yiiɗi jofan Sorokum naɓe ɗum waɗi noon programme o mawni heewi doole an ummiɗa ko Belgique e woɗɓe ne ummi diaspora Baba Mal arat waɗa joué programme o jammaji ɗiɗi ala passe mawninde aada e cosanuji leydi ndi kadi ko kamɓe mbaɗi miijoji mabɓe ɓe jiiɗi wadde 72 heures eɓe mbaɗa ɗum ɗo ɗo jofan Sorokum ko min ɓe teddinirta ɗum noon wawa famɗude am par ce que jofan Sorokum ala ko famɗine Macky Sall ala ko famɗine Farba Ngom oɗo woote tan cakkiriɗo législatif au moins jofan Sorokum ko 97% coalition Benno Bokk Yakar dañi toon opposition fof sa rendini dañani toon ko ɓuuri carte jeegom ɗum noon wona hunde tokosere par ce que neɗɗo foof aussi ko ɗo dillata minen tawde Allah dillinti min koye politique ɗo joguiɗa gowari ɓurni tidde pop alay saago so dillini Allah dillida e muɗumen gueɗal gongal ngal affaire ndema président de la république ɓuuri andude ko kewi e leydi ndi saabu nde dartata leydi ndi o waɗi ko wuuro e guurel ala ɗo heddi waɗi o signini convention à peu près mo 24 et quelques milliards saye tottama ɗum pour yoɓe ƴeewa ndema la vallée o ummade Podor ha Matam yaara noon ha Kanel holno fewnitira ha fewna yimɓeɓe mbawa remde mbawa dañde no guurɗi ha moni fof wawa dañde indépendance par ce que sa dañani no guurɗa wonko manque ko heewi ko joguiɗa ɗum noon pamira noon ndema ka so Allah haaji gaynaka kam président régli probléme mum gayni hitande foof ne jogui journée de l'élevage hikka ko à Kolda donc gueɗe ɗe ganduɗa ko président la miiji ɗum sene hawre hoddiro Allah ne kadi inchallah combat men ɓurɗo mawnude so ji mawniri noon ko minenne min mbaɗat hen profité ko 72 heures mais rendinde mobilisation hande ko assemblée générale mo Bosse village officiel amo ala mankuɗo min mbaɗore hen communication mawɗo yimɓeɓe mbawa notade jofan Sorokum ha population wawa arde min mbawa kadi dañde une bonne communication momin mbaɗi Mauritanie naɓe maire uji kewɗi mbaɗama invité maire de Bagodine maire de Néré maire de Kaydi maire de Diowol ɓe fof ko aljuma ko ga mbalata pour mawninde programme jofan Sorokum o ndeke noon programme jofan Sorokum o famɗani 72 heures mawɗo kewɗo doole aljuma samedi dimanche fof momin ɗo gondu min gonda e mabɓe ha programme o gasa sene hawre uddiro Allah par ce que ene jeeya ko waylata mawɗo leydi ndi ko mawninta aada e cosaan to wonno fof noon arrondissement e ko hono noon min mawninirta